musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñe windere feeñjay ɓatake bindaɗo mawbare capantati mboy hitande ujunnaje e nogas e goo ɓatake men ko fate carika. en jetti joomi men tagɗo men konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi e hey mon ɓiɓɓe adama min tan ndewe kam. en juule annabi makko tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo mo suɓi o jippini mum qur'anil karim mo halla. en duwanima jinnaɓe men ɓe jamirɗen yen ɗofto woto en ŋabbin balaɓe men woto en beddoɓe juuɗe woto en ufnoɓe beele maleɗen. ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe jokli windere moni kala ɗo woni eno woniri en mbi kisal ɓural nden ka iyajede taw ii koto jeno yo duumo emen bijahi annabi men tedduɗo goronɗo en nokkom Baliyel Tunis sabu sa juule makko koyema artata. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba ɓen rewindiɓe Weltare TV to lowre men YouTube segene belɗo ko mawɗo men Sada Ba gorko mo Kanel. hoto pamɗinen gande men nangtoɗen e gande men hoto jangu ɗemgal janangal ha cikka a alɗe maggal walla a andi e maggal ko jomiraɗo rokkanima. so ɗum teskiɗe ɗo hen balɗe Allah addi suko goto pullo mo leydi Burkina e nder leydi Sénégal hewɓe tini hewɓe eji hewɓe nani woni hen kadi nanani toon to cuuɗi men somana e kawisaji jomiraɗo a darato aɗa laara o ara o mema neɗɗo o yaɓɓay mum taw ko boofo donkunoɗo darade hafto dara o paccabbi mum yaaha. eɗen laarano ɗum e téléji ko wayno yaaruɓe banggue diine Isa yankoɓe mbaɗa ɗum kono ɗum waɗi e lappol palol danema e yontere yawtunde. ɗen gueɗe noon so ene mbaɗa woto ha tan e kawisaji wonde e jiiɗe men ngam kaari wonano jahowo kono kadi hande en paye mum jiiɗe woppi cabbi mum e pusuji mum kala watti yiide. seedeji ne keewi vidéo ngaji mum ne goodi hay jinnaɗo men o e hoore mum darima ne laara. woɗɓe e musidɓe e sehilaɓe kala pawi hen jiiɗe mumen ɗum noon tindina en woto jawen gande men woto jeeboɗen gande men nokkom buuɗal yurmede wiiri en amde hanki woto janggen ɗemɗe janane ha jawoɗen ko joguiɗen woto ɗaɓɓen gande janane ha jawoɗen ko joguiɗen. ko mbimi ko kala ɓiɗɗo pullo wonko bamum walla mamum wawno ha heewi wonko wawno ha heewi tawno ɗum ko Allah rokki en kono ngam yeebade e ustude e ustodirde e nefodirde e bonnodirde yoga e yoga en mbasi ha en batti safroyade to leƴƴi janani. yo Allah artiran men haqqillaji men e nder men ha mbawen martade ko men beele ƴellitoɗen ha ƴelliten no ƴelliteɓe ƴellitiri. musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede hande noon ko nelal fulɓe noon mbi nelal ko bakkol won hen ne mbiya ko bakkat kono wawa wonde bakkat ko bakkol
sa yettini a wakkitima sa yettinani a wakkitaki minnene mi yettina ngal nelal mbele moɗo wakkito hol nelɓe mi ngal nelal neli kam yoga e ɓen ɓe jewtinmi taw ko jaydiyankoɓe leñol men caméra manuji leñol men waɗoɓe reportage leñol men kono ne kadi yoga e ɗowoɓe jewte soit ko welnere walla ko pine walla ko gandal walla ko cellal ɓalli walla ko coftal gila e radio ji ha e téléji ha e weeyoji kala e wonɓe e nder leydi ndi yoga hen en jewtide men yoga hen kadi kolliti men ko woni e ɓerɗe mumen kolliti en no gollorto tawno eɗen gandi hande o enen e koye men eɗen ɓatti télé en ji no télé gollirta en ji enen kadi no gollirten en ji kadi koreji men no gollirta woni hen kono soko Allah ko musalla e caɗele ko wiyete souffrance total mbimi mi wiyani seeɗa ko souffrance total tampere e dow tampere temedere dow temedere taw jomum ƴakkata ko paɗe mum hoto Allah hokku seyɗani demal e ɗemgalam hami ɓurtina ko kalami ɗo ko allahumma amina ya rabbal bayti ɗum ɗo henno aɗa yiya suka tokoso Allah ne loowe haqqille he pinal e karallagal e ñeñal wawdemo machine hande taƴowo ene jokka ene monta ne waɗa hen kawisaji mawɗi ene yiɗi gollade ronka dañde machine ronka dañde caméra ronka dañde ɗo seŋi wonta langowo ene doga e boli e beddaji e dinguire beele heɓe temeɗɗiɗi so dañi image o wadda hen ha nelde ɗo foti yaltirɗa hande won image uji kewɗi jaltoji e téléji hoddiɓe men pawa ene jaltina ene yooɗi taw ko sukkaɓe men dogoɓe nder leydi ɓe ngala paɗe ngala comci sa joomum ko ɓorni kone hamni sa joomum no wayi ene tampine warñi tene kadi ne heyɗi taw ko kañum yaltini on image e dow sifa mbaadi no waɗiri ha wooda ko dañi hen kono ɗo yaltoyta to joomen daña ha ɓurto ha fiilto laabi sappo ko joomum dañata hen ko joomum ne deeƴi hen ne sippira hen saabu so acci wontata ko zéro kono kadi o so duñcama seeɗa tan ha woodi ko dañi ene wawi kadi ko ngarɗinta ko arta e men ha ɓuura yuɓɓinande en walla ha ɓuura yoɗande en musidɓe tedduɓe eɗen mbawi wattude haqqillaji men e ɗeɗo henne gueɗe adi o ko mogiyanke omo yiɗi ko waɗata ko o ronka dañde doole wawde dañde kaɓirɗe caméraji e gueɗe jaadoje hen beele o wawa yuɓɓinde golle ɗe ha o yolta ko yiɗi yoltande leñol ngol ko holɗum hen juuɗe ɓole yahata wolde ɗemgal ɓolal wawa firtude haydara ko alay saago joomum daña ko ene wittiri tufɗe men pooɗe men jeeri men waalo men dinguire men yimɓe men saabu holɗum won hande ɗo garata e wuuro mbiyaɗe ɗe wittude wonmo ɓattorɗa sa haaldima gayni ɗaminto e ma ko saɗa ummo aɗa yaaha aɗa acca ɗon ko famɗi fay soko ujunere kiba oɗo hen no pinowo ala hay temedere ko waɗi paas tenomo yiɗi wittude goo tenomo yiɗi witto o heɓa hunde o waɗa ɗum leffol o fiila ɗum o yaltinana yimɓeɓe paw hen jiiɗi men guilay sukaɓe ha mawɓe woto en jejjiɗe ɗo giwna ɗen o horo dañde on doole ɗen doole ɓen ne tawe ɗo joni noon so en duttima e ɓen joguiɓe caméraji ne jillo taw koye leƴƴi goɗɗi joomum ko hoka sembe no fotiri foof joomum ne jogui
no fotiri fof gartam ɗam ene yonna ɗum ene sinka ko waɗata ko artay ngol leñol taw koye mbaadi jondam taw ala ñiŋoji kanko on mogiyanke e leñol gongol walla leƴƴi goɗɗi omo jogii fartaŋe duuseede e mbaadi witto ngo wo adda o winda teni kadi wo sakta ɗum yaada e jamanu haa leƴƴi goɗɗi mbatta yooɗeede ne laara ɗum e ngal ɗon ɗemngal ne ñembe ene ñemba sukaaɓe mo ne ñemba ɗum heddono ɗe mbiya holko saabi en dokkaka ɗo en kaalani ɗo en dokkaka ɗum iwin e rokkeede ɗum dokken ɓiɓɓe leñol men no enen jaltinara meɗen e wiide dokke amen ɗum ko enen jogoto fartaŋe alay sago jogoɗen sens wawde rokkude sukaɓe hande dariɓe ngam yidde ittude ko wiide dokke en ɗum beele mbatten wadde ɗum dokke amen ɗo holko saabi min kaaletaki ɗo min daro hamin keɓa fodde amen haale ɗo mboɗɗami ni wonɓe ñantaten ko kamɓe dokkata en sembe ni janggo hay se mbiya min jiiɗi haale ɗo ko kamɓe gaddiran ha kalɗen ɗo saabu hollum so neɗɗo watti darade ne foɗodire walla ne sekodire wutte mami heɓa foddamde a heɓata foddema saabu hay sa heeɓi foddema nde a wawata moƴƴinde ne ɗon saabu foddeli kewɗi ɗe doganano ɗen en keeɓi en moƴƴinani saabu hande ala kala émission ɓiɗɗo pullo joguiɗo sponsor ala deke ne tindina en hande so en kaali Air France en kaali Air Sénégal en kaali Air New York en kaali RTS en kaali partout deke yahata holko saboto so en pooɗima halen keeɓi en mbatta hen publicité ji en mbatta hen sponsor uji tene so publicité ji mbaɗa men jeewi min keɗotako par ce que mi heewi publicité so ene publicité renata ɗum sodata ɗum renata ɗum ɗo ko caɗele mawɗe saabu hay minen koyamen to banggue jayde weltare TV hande aɓe jiiɗen caɗele jani noduma yima on dal joni on batti wadde hen publicité ji nden alano ɗum ɓuuri welde a ñoƴƴa tan keɗoɗa c'est vrai mais jomum calculani waktuji joyɗi joɗotoɗa aɗa naate internet aɗa yaltini mi hokkon ɗo yeru goto yo Allah heedami haalde fenade so itti page internet mo ujunere e temedde nayyi a waɗi me téléphone maɗa mbimi ko CFA mi haalan ƴugguye a waɗi me téléphone maɗa kala ñalawma aɗa naata e nder internet aɗa yaltina kabruji yettota ko balɗe 15 on page gasat min wi on noon ɗum ko halis ma laaɓɗo ceer mbatta waktuji 4-5 ko an waɗi ɗum ngam yarlitanade leñol ma dande maɗa loorat saabu ala micro ko an yarliti ɗum téléphone ma ñoƴƴa ko an yarliti ɗum jagga galle ma coka e suudu gona e nokku deƴƴo mbiya hay goto ɗippo 30 minutes ha gayna ɗum ko an yarliti ɗum gayna jippina pecca yimɓe pap ko an yarliti ɗum mbaɗa hen publicité goto beele fabonoma janggo internet o walla téléphone o walla haaju goɗo walla transport o jeeyi mbiya min mbawa heeɗade saabu waɗi publicité ji on natti wallude on wawa wallude on wallata on wawa wallude leñol mum teni kadi wawa hoyɗande ɓamtare leñol mum ngam yiɗi ko teppitoɓe leñol mum ɗum noon ngal nelal mi nelama ɗum te nelim ɗum ko yonde e leñol men eɗen jogui caɗele goote ɗe teskiɗen leñol so wuuri kala mo ene darno leñol yo won jarlitiɗo en pifoto hono no fiforiɓe pifino ha tampi ƴellitaki leñol ko ma waɗa commercial hakkude mum no comme leƴƴi goɗɗi mbaɗirta commercial ha ƴelliti ha hunde wawa wuurde alay saago hunde wawa wuurde yarlitare jarlittoɗo o jogui ko ƴiƴam o jogui ko guite o jogui ko ñiiƴe o jogui ko noppi ko jarowo ko ñamowo ko ñantotoɗo ko cafrotoɗo teni kadi ko joom galle walla ko joom gorko ko wawi so debbo so gorko teni ko ɓesnowo ko yimɓe jiɗata ko mo yiiɗe ɗum ko yimɓe goɗete ko mo wooɗe ɗum ko yimɓe daddoyta ko mo raddoyi ɗum deke firti noon on so raddantaki so ɓooyi o raddoyat so ɓooyi yo woppi yimɓe ne ñiŋamo taw ɓe jejjiti joni noon ɓe nelɓe en ɓe on keɗima ɗum e radio ji e téléji
aɓe ñaagi yontaɓe leñol ngol ɓe ñaagi yontaɓe leñol ngol ɗo Mauritanie ɗo Mali ɗo Gambie ɗo Sénégal ɗo Guinée Bissau Kona ha yettoyi ɗo wawi yettade pop tinnoɗe coode sponsor uji son coodi sponsor uji mbaɗon hen débat ji mon kaalon ko jiɗɗon haalde ndaron ko kewe Sénégal ko hol ñoolaɓe kala mo nanani ɗemɗe goɗɗe ñoolama sabu humpama holko jeyi nde filñiterde holɗo nde iwi honde ko yahata jeyɓe ɗemgal ɗo sponsor uji cooda ɗo jomen jotto so télévision kuccam so tawi kadi ko télévision en ligne ko wayno YouTube walla internet no fotiri foof ko sponsor uji goni toon jomen jooɗo kala ko jiɗi haalde ko nawa ɗum ha ɓuura woɗɗoyde taw jomen jogingal pellital ɓe cembolina mouvement ji mabɓe ha ƴeewon hande o hono foti koppareje ɓe ndendinta ngam mouvement ji mabɓe koppareje ɗe ɓe ndendinta tan e nder 24 heures mbimami balɗiɗi hono foti koppareje ɓe ndendinta ngam mouvement ji mabɓe hande hol mouvement fulɓe hande e nder windere nde e nder balɗe tati biyode rendino 60 million walla 100 million walla 50 million en ngala on mouvement feddeɓe sukaɓe Afrique waɗi mouvement heblude sukaɓe Afrique duuɓi 5 ndendinani hay 100 million hoto fulɓe goni erama garata notatako daratani fedde mon yaltina hen hoore mum fedde mon nde feddamen nde fedde nde fedde kaari nde fedde ɗeye nde taw pelle ɗe pop so ɗe ndendi aɗe mbawno dañde ko ɓuuri ɗum kono ɓe dañata ko ɓuuri ɗum goto kala notata goɗɗo ɗo henno on mo jaranani ɗum ƴellidde wone gueɗe wawa walludema so wallima sikkata ka wonata walla si ene waɗa hunde sikka goɗɗa koye dañde goɗɗa ko allude hen fuɗɗo yatirde hen caggal firti tan min mi hokka yeru tan labɗo ceer fo neɗɗo haala gonga mbo jiguino yimɓe duwotonoɓe guila 2015 ha 2019 2020 sar yo Allah moƴƴema yo Allah barkinane an vraiment min jiiɗi tan ko yaya han jettoɗa télé ko jaami ha dañi émission télé go jomin majji melew natti duwade natti yiyede ndek firti ko contrairement ko yeru tan il faut yimɓe kaala firti ko ɓerɗe moƴƴani woni ɓerɗe moƴƴani woni yarlitiɓe ne mbaɗa jamma e ñalawma kono kadi woni hen ko soomiɓe ne jogui ɗemɗe taw yettaki ɓerɗe il faut ɗum brisé ha laaɓa brisé waɗe débat itte so tawi ɗum subtaka itte alay saago en mbawata ɓamtade ɗum noon ko alay saago goto foof ɗo woni jaɓa yiide goɗɗo soɗon jogui wuuro mon e nder wuuro mon on jii hen jaydiyanke on jii hen caméraman on jii hen technicien ƴeewe holno mbatton ha ƴelliton ɓe soɓe ƴellitima tan wuuro ngo ƴellittu kala nde ɓe ƴelliti wuuro ngo ƴellittu so dokkiɓe matériel on codaniɓe caméra ji moƴƴi on codaniɓe machine aji moƴƴi on ƴewiniɓe salle moƴƴo goo oɗon jogui journaliste ɗiɗi oɗon jogui caméraman tati oɗon jogui technicien kala culture wuuro mon pinal wuuro mon witto wuuro mon tufɗe wuuro mon dinguiri wuuro mon ko jiɗɗon ƴellito kala amba ƴellide saabu hande ne weeɓi ko waɗi hande créer scène YouTube ne weeɓi mbaɗon créer scène wuuro mon oɗon jogui matériel mon oɗon pilma nokku mon oɗon pilma culture mon oɗon pilma galleji mon oɗon jangguinaɓe pinal e civilisation taw ko hanki mabɓe hono ɓe mbattirta ha yaada e hande mabɓe taw nde cellal adano kala laara kono wattaki nden ɓe daña nden ɓe gona walla hayso waɗama ɓe ɗacce ɗon ɓe dokketaki haydara ɓe ballittaki yahata joni noon hande o so tawi en mbi alay saago duttoɗen e ko men ko hollude ko joguinoɗen ha aduna kala yiya holko hollata ɗum ko hettuɓe on fannu ɓe hette on fannu
ko ɓen waɗoɓe reportage yaaruɓe banggue journalisme yaaruɓe banggue filmude yaaruɓe banggue karallagal montude e tajje e kolde e fewne woni technicien ji ɓen noon so tawi en ngala heblaɓe ɓen walla en jogui heblaɓe ɓen dokkaka doole ha mbawa tambade ɗum leñol ngol ɓosata heewi hande ni hande ɗo yontaɓe min mbaɗi hunde mbasa noddude hay technicien walla caméraman walla journaliste mbaɗat gayna tan mbiye jaltinani walla ne miijo wadde miijota ko noddude egginde wadde déplacement jaydiyanke yoɓa ɗum mbaɗon déplacement technicien joɓon ɗum on mba yebde ɗum kono dokki ɗum hunde ha timma ara fewnan on ha yooɗa yaltina e nokkuji téléji ha ɓuura yodde no heddiɓe mbaɗata ni kono ala acca yedde balɗe seeɗa balle min ɗum yalta min ñaaguima on ɗum yalta ten anda kana yaltirta anda kana yarata jaltinowo mbiyata omo jogui sifa no holno yaltinirta hon doole ɗe o jogui hol sembe ɗe o jogui hol moye mo jogui a hokkanimo on moye ɗum firti noon ɓiɓɓe leñol men wonɓe e téléji hay radio ji koɓe mayɓe min Sar Abdoulaye Sarr kalne jaltumi e télé mbanmi émission gaynumi mi wondi ko ɓornimi ko ene jogui jiɗɗo tottede ɗum beele janggo kañumne daña ɗo yaltiri min wi on noon daña ɗo yaltiri télé e radio namdi ɗum ko moyen ha tenti noon télévision sa ala sponsor a yahata kala émission leƴƴi hoddi men jogui ha tenti ɗo gonmi ɗo kala ɗo jewtinmi hen jomi wiyata mboɗo jogui sponsor koye ngol leñol soodi ɗum rokki ɗum doole émission wuura duuɓi sappo ha duuɓi 6 kono enen so émission soodama a wonat hen tan aɗa waɗa beele daña hen salaire ni ko probléme daña hen jobdi par ce que yoɓanma koko addata koko yoɓata émission ko ƴellita émission ko ɗon mbawata wuurti ɗum so ala wuurata joni sa donama ya Allah ɓoyne ɗon te anen ɗo mbiɗo mbi ya Allah ɓoyne ɗo ko an yahata cippira ha daña passement jaaha ɗon ngulla luuka kaala garta wonmo mbatta koɗo ni saaha ko an walliti ɗum hay pass par ce que joomum a jogui ko ɗemgal mum ko pinal mum gandal mum kono ala hay transport no ardi an baɗo ɗum koɗo ko an waɗata feere ha mbanna ɗum transport howata galle mum so wonti on débrouillé ko on masla woni ɗon aɗa andi kam on émission kala nde hitandema ko gasi o joɗoto saabu o ala komo reeni émission o ala émission so tawi yiiɗi wadde banggue goɗɗo déplacement moɗum wala hen haydara ngol leñol noon so wi o ƴellito e ndiɗon mbawi yahata ɗum woni e radio ji e téléji ɗum woni koɓe goyata ko tinnoɗen teskoɗen mbatten haqqillaji men ko yimɓeɓe goyata ko koɓe goyata ko mbatten haqqillaji men ɓe goyani yoɓe dokki milliard uji ɓe goyani yoɓe dokki comci ha heewa ɓe goyi tan koto ɓe goni ɗo yimɓe gandu no ɓe gollirta ni wawi ƴellidde golle mabɓe ɓe kaalata ko ɗemgal mabɓe ko ɗemgal mabɓe leñol mabɓe jomin jaɓa yebde émission ngaji ɗi ƴeewa kadi ko jomin mbaɗata ko mbaɗa hen publicité ji yontaɓe cooda hen sponsor uji men hunde yaaha ko histoire uji ɗi mbaɗi ko ene tiiɗi jiyon débat fulɓe e nder télévision ko wayno dawrugol ko wayno ɗen caɗele firti ko hollum doole majjum en dokkaka wona en dokkaka doole mum to banggue téléji en dokkaka doole mum to banggue ngaalu mum jomum so ari saaha heewani accuɗon haydara fodɓe arde ɓe sa noddi ɗumen beele ngara wooda ko ɗacciɗon garata eɗen jogui won e complexe ɓen joguiɓe men seeɗa ɓen ɓe ngala men ne pifo joguiɓe ɓeya daara tan jokka haajuji ɗum noon so tawi ene ɓamta leñol min Sar Abdoulaye Sarr mi soynaki so buuɗalirmede feeri feeñe windere feeñde ɓattake nelal ko bakkol wona bakkat mo yettinani kala wakkitaki jomiraɗo rokki gam mi wakkitima yo en dañir jaam naftoroɗen musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr ketkimalaki jaam.